Yeeɓiyankooɓe Ayawo Pindi TV, suka e mawɗo, debbo e gorko, mo kala salminaama, salminaango neɗɗo e salminaango teddungal. En ngarti ɗo e jeewte men fina tawa gannde men ɓaleeɓe. Nde keewi wiide tawɗen maamiraaɓe men, maamiraaɓe men tawi maamiraaɓe mumen, ɓe ngolli golle joɗɗe baɗɗe faayiida, ɓe ndeeni leñol, ɓe ndeeni leydi, ɓe mofti ganndal maɓɓe, haa won heen ngadoyiima en, yo Allah yurmo ɓe, yaafoo ɓe, haa nawe aljanna. Mawɓe woɓɓe no keddina njaggi heen ngoppaani, yo Allah junnu duuso ngo e sukaaɓe jaɓɓe janngude, añde ganndal ngal majja ngal maaya, leñol men yawee. Eɗen ndawdi ɗo e gooto e musidɓe men, Ceerno Ousmane Ba, mo wonaa koɗo e galle he, ina jeyaa e ɓooyɓe e galle he, jiɗɗo galle o, teskaaɗo to bannge ganndal muɗum, kanko woni hannde mo mbaddeten nde ɗo yeewtere e sifa goɗɗo mo en keewaani yiide, woni hannde gulet goo ɗo e Ayawo men Pindi TV, woni hono ngal ɗo alluwal. E ngal ɗo alluwal, njogoɗen naamnaade mo heen ko geɗe nayi. Geɗal gadanal ngal fof, coomgal nayi ɗe ko wiyetee ko hono ganndal koode. Enen mbiyata ganndal mbew. Ngal banndiraaɓe men, yo Allah yurmo yaafo Abou Dembel Mbodj mo Doondu Amel Samba e Yerdo Mamadou Dia en, golliiɓe heen golle joɗɗe baɗɗe faayiida. Ko adii leƴƴi woɗeeɓe hannde, e wiyeteeɓe Phénicien en, ko ɗum ngollortonoo, Juif uji ko ɗum ngollortonoo, wiyeteeɓe Tugu en, Moogabe en, allaaji ɗi ɓe ndewatnoo, ɓe ngollortonoo ko koode e mbew, woni ganndal koode. Hannde noon en dañii fanniyanke ganndal koode, hono Ceerno Ousmane Ba. Ma en kaal holko woni hono astronomie, ganndal koode e sifaaji mum. Ma en kaal ko wiyetee ko neesu, nature gonɗo e muɗum e taariindi neɗɗo o. Ma en kaal ko wiyetee ko hono couleur e eddaaji, hol nafooje mumen. Ceerno Ousmane, banndiraaɓe Pindi TV mbiima assalamu aleykum wa rahmatullah, bisimilla, konngol ne yeeso ma. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad ibn Abdullah. Musidɓe Ayawo Pindi TV, on calminaama, on juuraama. Comme nono Ceerno Abou wirini ni tan, hannde en ngardi e émission men, comme nono ngaadorɗen ɗum e waɗde tan. Ɗo kam mi wonaa koɗo e galle he. Hedditi ko noon miɗo salmina waa Pindinaaɓe fof. Machallah. Nan noon wutte on yooɗi no feewi, wutte e portable mo toon jooɗi no feewi. Ɗo wutte ko Moussa Oumar Sow, Alhaji Moussa Oumar Sow mo Baka Lamba Dia, directeur général Pima, ko jaanoɗo makko, kanko addani mi oɗo wutte nde kurus e geɗe keewɗe. Mboɗo anndi noon o leeli yaade Makka kadi, so wonaano Penda Dem, o yaataano Makka. Ko ma Penda tefi mo, puusi mo nde weyi Makka. Yo Allah waɗ hajju o jaɓaaɗo. Noon, Ceerno Ousmane, holko mbaawɗaa faccirande min e ngal ɗo alluwal, holko ɗum yahata? Eeyi, ɗumen ɗo so a yii, ɗumen woni elmu nujum, woni ganndal koode. Ganndal koode. Pour mbaawa waɗde e neɗɗo o, walla mbaawa ittude, walla mbaawa fajde sohla haaju o, ɗe gannde il faut nganndaa ɗe. Il faut ɗe gannde ngannde. Par ce que neɗɗo, pour mbaawa waawde mbo wallude, il fallait que nganndaa Abou Diop ko ɗo jeyaa, hongo wuro o jeyaa, homo galle o jeyaa, hondu suudu o jeyaa. Neɗɗo o no arirta ni e ma, il fallait que nganndaa ɗe geɗe. Ɗe geɗe noon, ganndal ngal ko koode 12 hawriti. 12. 12 hoodere hawriti. Nde na wiyee Hamlu, nde na wiyee Sawra'u, nde na wiyee Jawza'u, nde na wiyee Sartan, nde ko Asad, Sumbula, Mizan, Al Aqrab, Al Qaws, Al Jadwa, Al Dalu, Al Hut. Ɗe koode no ɗo picciri ni, comme noon no mbirta ni janvier, février haa jippo. Hoodere noon, mbo kala tan na jani e lewru ndu jibineɗaa. Mbo kala na jani e ñanngu ngu jibineɗaa. Mbo kala na jani ndax jamma walla ñalawma jibineɗaa. Ɗum ɗon fof ko yahata e ndaarde geɗe neɗɗo. Pour hannde neɗɗo ari e ma wii ma waɗanam listixaar, il fallait que nganndaa ɗe koode ɗo hoko ɗe njahata mbaawa wallude mo. Jooni noon, janvier, français kam ko fuɗɗori ko janvier, mais o ɗo ko 1er mars fuɗɗori. Ɗum enen 21 mars haa 21 avril. O fuɗɗi 21 avril, haa avril, o jippi mai. Ko noon ɗe jippondiri. Jooni hannde neɗɗo o so ari wii ma, miin miɗo jibinaa 1900 e nduu lewru ɗo, ko ɗum calculta. Mais ɗumen ɗo takaani ma waawde wallude neɗɗo o so wonaa anndu naso makko. E nder ɗe koode ɗo noon ko heen nasooji ɗi jippi. Nasooji ɗi ko ɗi nayi, ma en ngar heen inchallahu rabbi. Mais ɗe koode kam, il fallait que nganndaa, par ce que koode ɗe waɗi koode ɗe nganndantuma ko niɓɓiɗɗe, ɗe ko leerɗe. Waɗi koode ɗe nganndantuma ko jamma ɗe ngarata, waɗi ɗe nganndantuma ko ñalawma ɗe ngarata. Jooni noon neɗɗo o, pour mbaawa wallude mbo e liggey makko, liggey janɗo caɗeele, o ari e ma o wii mbo wallam hannde, ko mi mbaɗduɗo e patron am, walla ko mi poɗɗo ɗannaade, walla wërsëg kam ko darii. Haa hannde, so a waɗi ɓe nganndantuma hannde ɓe jana problème, woni ɓe ngonno o nokku ɗo, ɓe ngimmima o nokku, ɓe njehi ɗo gongel wërsëg maɓɓe daroto. Ɗum ɗon fof na jani e problème woni koode neɗɗo ɗe. Jooni noon, ceerno mo nganndantuma hannde wii waawi wallude neɗɗo, a anndaa ɗe koode. A waawaa calculde innde neɗɗo, ɗum on a waawaa mbo wallude. Ɗe koode ɗo, ɗum addi hannde, mbinnduɗen, mbaawɗen haalande ɓe. Koode ɗe e nder koode he, e nder émission he, ma en laɓɓin koode ɗe nganndantumaa ɗe ko boɗeeje, ɗe ko daneeje, koode ɗe nganndantumaa ko niɓɓiɗɗe, ɗe ko leerɗe. Ndiyam en, jayngel, leydi en. E mo nganndantumaa hannde, hongu ñalngu o waawi funtinde sarax, walla hombo waktu o waawi funtinde sarax, pour ko o ɗaɓɓata ko waawa ɗum jande. Ɗum ɗo ko ɗe koode kanndiran ma ɗum. Ɗum en noon woni ilmu nujum. Mo kala tan, sa ala e nde hoodere aɗa e nde, sa ala e nde aɗa e nde. E ɗe koode ne haa hannde kadi, neɗɗo waawi wallude neɗɗo o, mo nganndantumaa hannde nani e caɗeele e ɓanndu, woni paawaaɗo, mbaawɗaa mbo wallude, ndaranaa mbo. Parce que neɗɗo, il fallait que memboɗaa, mbaawaa ɗumen en haɓde, hawrude e huunde. Membitogol addaani haydara. Ilmul yaqin ɓuri fof. Ilmul yaqin e haqqul yaqin. Neɗɗo o, pour mbaawa wallude mbo, il fallait que nganndaa mbo. Haa hannde e ɗe koode ɗo, ko heen waktuuji ɗi pecci. Waɗi ɓe nganndantumaa hannde, waktuuji jamma mbaawɗaa ɓe ñaaganaade, haajuuji maɓɓe kumto. Waɗi ɓe nganndantumaa hannde noon, ko waktuuji ñalawma mbaawɗaa ɓe ñaaganaade, haajuuji maɓɓe kumto. Waɗi haa hannde ɓe nganndantumaa hakkunde ñalawma e kikiiɗe na jani waktuuji ɗi nganndantumaa ko niɓɓitooji kunus. Sa yii mawɓe ɓe, ɓe birda, waɗi waktu mo nganndantumaa o waktu ɓe ñaagotoo Allah, waɗi waktu mo nganndantumaa ɓe deƴƴat heen, ɓe ñaagotaako heen Allah. Ɓe birdataa, ɓe ñaagotaako. Ɓe ñaagotaako heen Allah. Na jani e ñalɗi ɗi nganndantumaa ɗi niɓɓitat kunus. Hono dimanche, sa ndaari ɗum, ko ƴetti ɗum 7 heures, woni 19 heures haa 20 heures, on waktu ko laaɓɗo tos. Sa yehi 20 heures noon haa 22 heures, on waktu ko niɓɓitoowo. Sa yehi minuit, ɗon ko laaɓi tos. 1 heure du matin ko heen bandiji ɗi, e mbaɗooɓe ɓe agressé, e jakkooɓe ɓe, e rewɓe bonɓe ɓe, on heure ɓe ngimmoto. So yehi haa 4 heures du matin noon, on waktu ɗon o niɓɓiɗɗo o gasi, waktu leerɗo o ari. Ɗum taki mawɓe keewɓe ɓe nganndantumaa hannde ko mbaɗooɓe duwaaw, ko hakkunde 4 heures du matin, ɓe juulooɓe, wirdooɓe, ñaagotooɓe, juulooɓe, wirdooɓe, ñaagotooɓe. Neɗɗo a waawaa wiide a ñaaganto yimɓe aɗa ɗaano. Waɗi waktuuji ɗi nganndantumaa ko ɗi waktuuji calculta, nden calculta innde neɗɗo nde, mbaawa anndude hoko mballata mo. Eyyi, ɗumen noon, ɗumen ɗo mbaawata anndude fof. Jooni noon, so en ngimmiima e ilmu nujum, ma en ngar ko wiyetee ko kawkabu sayara. Woni hoodere neɗɗo nde hannde, sa calculi innde makko e innde neene makko, e kanko e hoore makko, ñalngu ngu ngu o jibina, hay so anndaa ñalngu ngu, mais sa jaggi hoodere nde tan, tawi ɗe jani ganndal, aɗa waawi anndude hombo waktu mbaawɗaa mo ñaaganaade. Aɗa waawi anndude hombo waktu mbaawɗaa mo yaltinde sarax. Hannde, heewɓe ɓe nganndantumaa ɓe noddan ma, ɓe mbiyan ma, min mi yaltini ko kala, mais haaju o haydara humtaaki. Eyyi, te ɗum ɗon ne, ɗum ɗon fof ko waawata ɗum humtude woni nganndaa ɗumen ɗo. So en ngimmiima e ilmu nujum, ma en ngar kawkabu sayara, kaalnen yimɓe ɓe fof e waktuuji ɗi ɗi ngarta ɗi, e waktuuji ɗi nganndantumaa ɗin Allah jaɓata duwaaw, e waktuuji ɗi nganndantumaa ko o heure moƴƴi pour funtinde sarax. Neɗɗo kala, Allah na mbo waɗiri. Parce que Allah ko wi, "Wa ja'alna al-layla wan nahara ayatayni, fa mahawna ayata al-layli wa ja'alna ayata an-nahar. Li tabtaghu fadlan min rabbikum wa li ta'lamu adada as-sinina wal hisab." Woni Allah, idan o ko jamma tan janno, ñalawma ala. Yehi haa ɓooyi, o anndi neɗɗo waawaa wuurde e jamma ɓolo, o winndi ñalawma. Nde o winndi ñalawma, o waɗi yimɓe ɓe pour ɓe mbaawa yahde, ɓe ndaaroya wërsëg maɓɓe. Mais pour ɓe jana wërsëg maɓɓe ne, il fallait que ɓe ngannda kadi adada sinina wal hisab. Woni Abou Diop hannde, hoko o jani? Duuɓi 30, duuɓi 40. Hannde Abou Diop, hoko woni hoodere makko? Parce que sa ƴetti comme hannde, innde neɗɗo nde, aɗa nde calcula pour mbaawa anndude hoodere makko, ɗon ma en ngar ɗon, so en ngimmiima ɗo jooni jooni ni. Ngadden misal e ɓe nganndantumaa nasuuji maɓɓe, ɓe nasu maɓɓe ko ndiyam wonata, ɓe ko leydi, ɓe ko jeyngol, ɓe ko henndu. Ɗum ɗon fof ma en ngar heen, inchallah. Mais pour base o kam waawa wallude neɗɗo, il fallait que nganndaa ngal ganndal haa para. Ɗumen ɗo woni ganndal astronomie. Eyyi. A jaaraama, Ceerno Ousmane Ba, yeeɓiyankooɓe Ayawo Piindi TV, ɗum ko aadi mo ngannduɗen ɗo. En meeɗi waɗde yeewtere waande ni, mbiɗa ma en kollir, mbimami tinno artu kolla yimɓe ɓe. Wasa won jalluɓe wiiɓe, "E, mbela ma o artu walla o arta," kono a arti, a addi ngal ɗo ganndal, amin njettuma no feewi, amin njaarnuma heen no feewi. Jooni min mi wona fanniyanke binndi gummotooɗi ñaamondo paynande bannge Qur'aan o. Ngartanmi tan ko e naamnal, ko aan arta e naamnal ngal. Jaabol muɗum. Mi wi jooni, emi nana wiya koode, won heen ko ndiyam, won heen ko jaynge, won heen ko leydi. Ko ɗum firtata? Eyyi, ɗum ɗon, so en njiɗi ɗum anndude, ko e misal ngaddeten jooni jooni pour mbinden, mbaawen hollude yimɓe ɓe hoodere neɗɗo nde e naso neɗɗo ko jaggi ɗum. Yeeɓiyankooɓe Ayawo Piindi TV, caggal ngal ɗo daawal, en njii ko winndaa ko, en nanii ko haalaa ko, ngaren e daawal gonngal caggal koode ɗe fof ko heen soomi, men waɗi doge doge gonɗe e nder heen. Ceerno Ousmane Ba, min naamnata ma koko faati e neesu, ko yimɓe keewi wiide ko hono nature e taarindi. Ɗum ne holno yitortoo ɗum? Eyyi, nature noon, so a yii ɗum, ɗum woni ko jaggata ko neɗɗo o. Yimɓe ɓe, ɓe pecci, yimɓe ɓe fof ko ɓe pecci ko e naturaaji nayi, woni nasuuji nayi. Ɓee ɗo, so a yehii naso maɓɓe, woni ko hoodere wiyetee, naso wiyetee, mais ko hoodere yimɓe nganndiri ɗum. Hoodere idiinde nde ko hoodere jeyngol. Jeyngol. Eeyi. Wonde nde ko leydi. Leydi. Wonde nde ko henndu. Henndu. Wonde nde ko ndiyam. Ndiyam. Eeyi. Jooni noon, ɗo na jani pecce nayi ɗe nganndantumaa yimɓe ɓe, ɓe na mbaawi resondirde heen, ɓe na mbaawi waddondirde heen, ta caɗeele janata. Ɓe noon ɓe mbaawi resondirde, so ɓe naatondiri caɗeele janata. A yi'an neɗɗo mo nganndantumaa hannde Allah udditanii mo, mo jani dame, o fuɗɗiima jande. Yaha haa ɓooya tan geɗe makko fof daroo, ta mbo naati e debbo mo nganndantumaa wonaa wërsëg makko. Ta ɓe njiida. Ta ɓe njiida naso. Par ce que hannde, jeyngol ngol, ngol njiitaa ɗo, ndiyam kala ɗo ɗo tawi jeyngol, ñifat. Jeyngol kala ɗo jani ndiyam, ñifat. Jooni noon, tawi neɗɗo o hannde, comme ko misal ni hannde, mbinnda Mouhamed. Mouhamed, hannde sa calculi Mouhamed, 92 wonata. Naso mum, ko jeyngol jaggata. Jeyngol jaggata. Jeyngol jaggata. Hannde mbinnda comme Aboubacar. Misal. Tokam. Eeyi. Aboubacar. Ɗumen ɗo ko ndiyam jaggata. Mais ɓee ɗo ɓe mbaawi wondude. Ɗo nen tonngol mum no foti, ɗo 92, ɗo ko. Ɗo ko 92. O ɗo sa calculi mbo, o ko 1, o ko 3, o ko 6. 1, 3, 6 ko 9 wonata. O ba wona 11. O ko keef wona 20, 31. 231 jaggata. 231. 231 woni Aboubacar. 231 wonta Aboubacar. Jooni noon ɗiɗo ko heen mbaawɗa anndude naso ngo. Hannde neɗɗo o, pour mbaawa wallude mbo, il fallait que ngannda hoko woni naso makko. Comme hannde sa wi Ousmane hannde, sa calculi ɗum ko 661 jaggata. 661. 661 ko dariri ko nde hoodere ɗo. Hoodere henndu. Woni Hawaïyu. Jooni noon, ay kalfooje ɗe. Wonno Allah kala ko ko waɗi tan, ko misal. Kalfooje ɗe, sa jaggi oɗo jeyngol ngol, ko kalfooje jeeɗiɗi jani. Sa jaggi leydi ndi, kalfooje jeeɗiɗi wona jani. Wonata hono jeeɗiɗi, jeeɗiɗi wonata 14. 14, eeyi. 14. Oɗo jeeɗiɗi janata, wonata hono 21. 21. Oɗo ko jeeɗiɗi janata, wonata 28 lettres alphabet o. Ɗum jaggi kala neɗɗo mo njiiɗa ko e ɗi nasooji ngoni. Jooni noon, ɗumen ɗo, sa annda ɗum, neɗɗo adda haaju, mbiya aɗa mbo humtana. Ɗum a waawaa mbo humtande. Par ce que pour mbaawa humtande neɗɗo o, ngannda heure mbo mbaɗanta mbo zikar walla mbo mbaɗanta mbo, il fallait que ngannda ɗi nasooji. Jooni noon, misal hannde ni, comme hannde Ceerno, neɗɗo ara e ma o wiima, "A, min de dëgg dëgg debbo njiɗmi ndaaroyde." Kanko hoodere makko ko hoko? Misal, Mouhamed o wiyetee. Mouhamed wiyetee, eeyi. Eeyi. O ko Aboubacar. Eeyi, o ko Aboubacar. Jooni Mouhamed oɗo, na ndaara mbiyeteeɗo mo nganndantumaa ko mo hoodere mum ko ndiyam wonata. Ndiyam wonata. Hono Aïcha, sa ndaari Aïcha ko ndiyam wonata. Jooni noon, ɓeen seernaaɓe heewɓe ɓe mbaawat wiyde hoodere jeyngol e hoodere ndiyam waawa won, te taa na waawi won. Na waawi wonde. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, debbo mbo jani o caggal Khadija, ko hono o wiyetee, wonaa Aïcha? Khadija, hoodere mum ko hoodere ndiyam. Waɗi ko nganndantumaa ko ɗum ardintee. Jooni holno ɓe ngondiri? No ɓe ngondiri. Woni sa calculi koode ɗe, haa a jaggi o hoodere makko ko jeyngol, o hoodere makko ko ndiyam. Na jani dame ɗe nganndantumaa ko guddittooɗe. Woni o hoodere makko, ndax ko hoodere niɓɓinde walla ko hoodere leernde, woni ko ko kaalanoɗen ko naane. Par ce que Mouhamed na waawi jaggude Hamlu, na waawi jaggude Jawzaawu, na waawi jaggude Aqrab, na waawi jaggude Dalwu. Jooni noon ɗeen koode ɗoon, sa anndi Mouhamed hoodere makko ko ñalawma arata, walla jamma arata, o hoodere makko jamma arata, walla ñalawma arata. Jooni noon ko ɗoon ndaarata, waɗi sarakuuji njaltooji heen. Ɗum tagi heewɓe hannde ɓe naata e dewgal, dewgal ngal ɓe mbaawi wondude wërsëg na ara, mais ɓe mbaawaa jande ko weli ɓe hakkunde maɓɓe. Mbelamma alaa. Mbelamma alaa heen. Bi maanaa ko wiyetee ko banneex, ko taki dewgal immaade, ɗum ɓe mbaawaa ɗum jande. Ko wonnoo ko, ko ɓe potnoo ko idorde woni ɓe ngidoraani. Woni sarakuuji ɗi, ɗi ɓe potnoo ɗi yaltinde, ɗi njaltaani. E ƴeewde holto ɓe poti seŋondirde tawa addataa caɗeele. Eeyi. Par ce que Alquraan ko wiima e ɗee koode ɗo, ko heen yimɓe ɓe mbaawata, "Wa bin nujumi hum tahtaduuna." Ay neɗɗo, kala ko ko mbaawɗaa majjude, ko e ɗee koode tan mbaawɗaa yiitude hoore ma. Jooni noon ɗee koode nayi ɗo, hannde sa winndi Aboubacar, aan hoodere ma na jaggi ndiyam. Mbinnda Ousmane, min hooderam na jaggi henndu. Mbinnda Hawa, hoodere makko na jaggi ɗumen. Hono kadi waawi leydi. Mbinnda Mouhamed, hoodere makko na jaggi jeyngol. Ko ni Allah fecciri yimɓe ɓe. Jooni noon pour haaju neɗɗo o, sa ndaari ɗo haa nganndu ɗo hoodere makko, il fallait que nduttotoɗaa ko ɗo ɗo puɗɗiɗen ɗo, woni koode 12 ɗe, woni burju o. Eeyi. Winndannde ɗe. Woni astronomie o. Ɗoon sa ruttiima ɗoon, nden nganndataa oɗo, hombo haaju mbaawɗaa mbo ɗumeninde, hombo haaju o addi. Haaju o noon sa addii mbo, ko nden mbaawataa liggaade. Neɗɗo nama nodda noon, ta haalantaama haaju hay gooto. Ɗoon so haalnaani ma e haaju, ko sirru gooto mbaawɗaa liggidaade e makko. Woni sirru 9. Ay o 9, Allah kala ko ko darni e aduna he, ko e o sirru o waɗi mbo. 9 o ɗo sa ndaari mbo, o ari e Alquraan laabi nayi. Jooni laabi nayi waɗ ɗum fois 9, ko wonata 365. Jooni 3 o e 9 o, 366. 360, astafurullah. Jooni 360. 360 hannde misal. 360. Jooni ƴettu 0 o. 0 o kam aɗa anndi kontata. 6 e 9 ko hoko? 3 e 6 ko hoko? Ko 9 wonata? 9. 9. Sirru neɗɗo kala ko ko waawi wonde, aan hannde pour jagga neɗɗo o, il faut liggoɗa o sirru ɗo. Asamaan o ko heen darori, leydi ndi ko heen darori. Kala ko ko waawi daraade, Allah ko darni ɗum ko e sirru 9. Hay ɗi otooji ɗi dognata, sirru o fof ko sirru 9 woni ɗo. Ɗum ɗo noon eɗen heen mbaawi yewtude ɗo haa janngo. O sirru ɗo, ta gasaani. O sirru ɗo, mbo kala na heen waawi yewtude. Neɗɗo no waawi noddude ma tan, ta hay dara wiyaani ma, wii ma waɗanam, bi maana waɗanam listihara, haalnaani ma hay dara, ko tottan ma tan innde makko walla innde neene makko, e ɗo ɗo jibina. Ɗon noon sa jaggi ko o sirru ɗo. Sa yehi deftere wootere mbiyeteeɗe Zajrat, ko maalum e gayru maalum o addi. Woni ko nganndantu-ma ko adda, ko annda, comme no nganndirmaami ni. E ko mo nganndantu-ma ari e ma annda mbo. Ceerno waɗi ɗo tolnotoɗa, neɗɗo kala ɗo ɗo haalan ma haaju mum, aan aɗa foti anndude haaju o hoko fajata mbo. Ɗum ɗon noon ko aynal yaqin okkirta ɗum. Woni il faut en njaha haa memboɗa jagga. Haa jagga haa ko tiiɗi, mbaawa wallude neɗɗo. Mais a waawa immaade to. A waɗaani hay dara, a janngaani, mbiya aɗa waawa wallude yimɓe. Musibaaji ɗi ɗi njiiɗa ɗi ɗo fof e seernaaɓe ko ɗumen tan. Ɗum woni ko artata ko jokkooji gartooji ɗi. Ɗum tan. Wiya o memi mo fotaani memde, walla o memi mo ngannduɗaa waɗi belende, o memi nanngam e nanngam o. Ɗum fof ne heewi heen. Par ce que Alquran sa yehi Allah ko wiyan ma, "La yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamuna." Yimɓe ngannduɓe ɓe, e ɓe nganndaa ɓe, ɓe mbaawaa jiiɓde. Eey. Neɗɗo pour mbaawaa wallude neɗɗo, il faut nganndaa. Il faut nganndaa. Ko mbaawɗaa mbo wallude. Docteur ɓe mbaɗata ko analyse, ɓe ƴeewa, ɓe mbiya ma ya ƴeew ƴiiƴam ɗam no wayi, nanngam, nanngam, haa gasa ɓe tiima heen, nde ɓe ngannda. Wadde ɗum ɗo alaa e sago wona damal naatirgal. Eey. Comme neɗɗo hannde ari e ma, o taƴi billet, ko foti waɗde? Consultation. Ɗumen woni consultation o. Pour mbaawa anndude o, ko paracétamol fajata mbo, walla ko Doliprane, walla ko goɗɗum. Ɗum ɗon, il fallait que ngannda ɗumen ɗo haa para mbaawa wallude neɗɗo o. Heewɓe noon hannde nani e caɗeele, waɗi ɓe nganndantuma hannde, ɓe tolniima ɗo nganndantuma, hay so ɓe ndaaroyanno leydi ɓe janata. Ndax hoodere maɓɓe no niɓɓitiri walla noon no ɓe mbaasiri. Kala ko ko foddete, hay so ɓe tawaama ɓe janata. Ɓeen ɗoon noon ko ɗumen tan mbaawɗaa ɓe wallitde. Waɗi ɓe nganndantuma hannde ne jogii jawdi, ɓeen ɓe mbaawa weltaade. Ɗum ɗoon ko addi ɗum, woni haa hannde ko e caɗeele ɓe ngoni. Par ce que hoodere na wona e ndiyam, na wona e jeyngol, na wona e henndu. Taw joom anndaa hoodere nde woni. Taw joom anndaa hoodere nde. Ɗum ɗoon fof ko caɗeele ɗe nganndantuma hannde, il fallait que nganndaa ɗe mbaawa wallude neɗɗo o. Eey. Ceerno Ousmane Ba, golle ɗe mbaɗi fayida no feewi, ngonɗen koye daawal men cakkital. Yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV, hannde ko windande hesere, kono mi ñaagoto mawɗam Daouda Moussa Dia. Hade Ceerno Ousmane en mbattinaade ɗum, min mi wonaa jannguɗo Qur'aana, alaa e sago waaɓe no Mamadou Samba Niass en, waaɓe no Ceerno Bassirou waɗen, ɓeen ngara njogitoo golle ɗe, sabu ɗum ɗo woni koye dattaade mi hankanti, ndi ɗo tooweendi. Ceerno Ousmane Ba, en ngartat, en kaalino naane ko faati e eddaaji, ko wiyetee ko couleuraaji, ina soomo e nder heen. Ko mbiɗa ko gasa e winndannde wootere, o gasa e binndanɗe ɗiɗi. Ɗum no hol nafoore muɗum e nder alluuje ma he, so tawii ina woodi? Sabu kala kaalɗen ɗo jooni to bannge Qur'aan o, en tawat e meɗen enen, ene tawa e meɗen. Mi haalino koode naane. Minen awooɓe, emin kuutoo koode. Min ngannda nde ɗo hoode ɗo nde tolni ɗo. Liingu nanngam no heɓee ɗo. So a yehii o waktu a dañataa liingu. Liɗɗi ngoni koye ɓakkere, ɗi ndooliima, ɗi payi funaange, ɗi payi hirnaange. Wadde koode ɗe ko heen ƴeeweten ndunngu en, koode kuuri en, eɗen nganndi eɗen kuutoo ɗum. To bannge eddaaji, eɗen kuutoo ɗum. Oɗo yiɗa wutte comci ɓaleeji, o aɓen Alhaji Seydou Nour Tall en, yarhamum, yiɗa comci boɗeeji. To bannge eddaaji e nder leñol men, e nder ngal ɗo ganndal, mbele no woodi? Eeyi, no woodi. Waɗi ɓe nganndantuma hannde, kala rendez-vous mo mbaawɗa jande, waɗi comci ɗi puntinta, so a ɓoornima ɗi, tawa couleur ma, bi maana eddaaji ma yaadaani heen. So a yehi a janta hay dara. Waɗi ɓe nganndantuma, ɓe mbiyat ma mi waɗi entretien uji nayi walla joyi. Joyi, mais mi ƴettaaka. Mi ƴettaaka. Mi ƴeew goɗɗo ƴettaama, walla haa jooni mbiyaani mi hay huunde. Eeyi, haa hannde tan, waktu na heen doga. A yi waktu ko njiyta ko ɗo, ko ɗum tenki neɗɗo o fof. Par ce que naane en kaali, en kibbito tan, woni neɗɗo o hannde, hoodere makko tawi ko jamma daroto. O wiya mbo, o yaha haaju mo nganndantuma ko ñalawma. Ko ñalawma, haaju waawa humtaade. Mo nganndantuma hoodere mum noon ko ñalawma funtinta, o wiya na funtina jamma, ɗum waawa humtaade. Ɗum tagi heewɓe hannde ɓe mbiyan mi neldi ceerno temps yo funtinanam sarax. Ceerno o funtinat sarax o de, wonan noon waktu mo mbo funtinta o, wona waktu muɗum. Kono wona haaju makko. Eeyi. Neɗɗo a wiyat, mi annda, hay, mi annda, kono hay gooto annda. Mi ala. Hay gooto ala. Ɗum kam ala hay ɗon. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Allah okki Abu oɗo Omar ibnu Khattab ko okkaani Nelaaɗo. Par ce que o okki Omar, kala ɗo ɗo mbedda mum mbo ƴetti o, mbo yaha, seyɗaane ƴettata on mbedda. Te Nelaaɗo ala ɗum. Allah okki Muusa ko nganndantuma ñande yawmal qiyamati, kanko tan arata o jana waare. Te hay gooto Nelaaɗo ɓuri winndere fof o janaani ɗum. Laabi hono Omar yeddondirta, wona yeddondirde ta, yewtondira e Nelaaɗo, Allah ara aada yaada e mum, ɗumen in Omar. Nden noon ganndal waawaa fottude fof. Taki neɗɗo o kala ko annda, walla ganndal ma yottaaki ɗoon, wota yeddu. A wiyat tan mi annda, kono hay gooto annda, hay gooto waawa, hay gooto janaani. Ɗum kam alaa. So a yehi e jeeri, aɗa ma e taw heen ko a ganndantuma wonaani e maayo. So a yehi e maayo, ma a taw heen ko ganndantuma wonaani e leydi. Ko noon, ɗum ɗoon noon woni faamde Allah. So a faami Allah, faamat geɗe ɗe fof ko e makko immorta. Jooni eddaaji ɗi no mbiɗa ni, eddaaji ɗi, couleur-aji ɓoornugal ngal. Eeyi, couleur-aji ɗi ma en ngar heen. Mais hade en ngar heen, il fallait que ngadden ko wiyetee ko kawkabu sayara. Woni holɗum? Kawkabu sayara woni ñalɗi ɗi, aɗa anndi ko ɗi jeɗɗi. Ñalngu kala na jani hoodere mum. Koode ɗe ko laabi ɗiɗi ɗi ngarata e ñalngu he. Eeyi. Koode ɗe laabi ɗiɗi, hoodere kala ma ar laabi ɗiɗi. Wona 14. Eeyi, wona 14. Jooni noon ɗum ɗoon, il fallait que ngaren heen, ngaddanen ɓe, ɓe nganndantuma hoodere maɓɓe hannde tawi ko Bélier, walla ko Qaws, walla ko Huut. Ɓeen ɗoon, il fallait que kaalanaaɓe hoodere maɓɓe hoɗo waawi wonde. Noon, yeeɓiyankooɓe Ayaw Piindi TV, on njii ɗeɗo daawe, en njetti Ceerno Ousmane Ba. Sifa keso mo adde Piindi TV no mbinomi naane ni, so maayo waɗi ndiyam, yo mo waawa ndiyam abbo dow, min ko mi jogorɗo abbaade dow, sababu ɗum fuɗɗiima toowde. Ceerno Ousmane, en kaaldi nane ko faati e ganndal neesu, no couleur, hono eddaaji ɗi, kono mbiɗa won ko addotoo ɗum. Holko addotoo ɗum? Ko addotoo ɗum woni ko wiyetee ko kawkabu sayara. Kawkabu sayara, so a nani ɗum, wiyetee ko planète. Planète hannde mbo kala hoodere mum nan to dow. Comme noon no mbirta ni altine, talaata, alarba, alhames, aljuma, samedi, dimanche. Dimanche, eyi. Ni ɗe darori. Jooni noon, nde hoodere mbiyeteende Qamar, nde nane ar laabi ɗiɗi. Parce que minne noon, mi waawaa ƴettude ganndal ngal fof, mi haala ngal. Eyi, mbaɗooɓe copier, ɓe mbaɗa copier. Woto keddoɗa. Eyi, eyi. Waɗi ɓe nganndantuma hannde, ko ɗum tan ɓe padi, mbinnda, ɓe ƴetta, ɓe ɗumenina. Ɓe liggoo. Eyi. Ko mi waɗat expliquer tan. Comme hannde nde hoodere ɗo ni, na jani e waktu mo nganndantuma ko nde niɓɓitat, waɗi waktu mo nganndantuma nde leerat. Nde leerat. Eyi. Mayre noon, so a yii ko sartan, hoodere wootere nde yaadi e planète uji ɗi. Aɗa anndi planète ɗumen en koode ɗe ngoni ɗo, 12 ɗe. 12. Hannde Sarɗan woni ɗo, Jawza woni ɗoon, Sumbula woni ɗo, Sawra woni ɗo, Mizan woni ɗo, o ko Asad, o ko Hamlu, o ko Hut, o ko Jadwa, o ko Dalwu. Jooni noon, ɗe koode ɗo ni, koode 12 ɗe ngidorɗen ɗe, ɗe peccoto e ñalngu, hoodere kala ma ar laabi ɗiɗi. Jooni noon, nde hoodere Qamar oɗo, ko ɗumen gootum ɗum jani, woni ko wiyetee Sartan. Nde hoodere nde jani. So a ari o Tarid noon, ne jani koode ɗiɗi. Dañ ɗiɗi. Eeyi, woni Jawza'u e Sumbula. Ɗi ɗiɗi ɗe jani. Eeyi, Jawza'u oɗo e Sumbula na fecco e nde hoodere ɗo, comme no mbirta ni talaata hannde. Eeyi. Neɗɗo o so ari e ma, o haali hoodere makko ta ko ɗo bokki. Jooni haajuuji ɗi aɗa waawi liggaade ɗi e laabi ɗiɗi. E laabi ɗiɗi. Woni heen noon ko laawol gootol. Waɗi ɓe nganndantuma laawol gootol mbaawɗa ɓe waɗande haaju. Mais noon ɗumen ne kadi na lamndi waktu. Il faut kibbitoɗa, eeyi, tawi ko ñalawma walla jamma wonata. Ndax ko e waktu niɓɓiɗɗo walla ko e waktu leerɗo wonata. Parce que waktuuji ɗi ɗi mbaawi tegondirde te waktu mo nganndantuma hannde aɗa mo liggo on ko niɓɓiɗɗo. Njiya ga ndonka ƴoyde to. On ko niɓɓiɗɗo. Parce que waɗi waktuuji ɗi nganndantuma ɗum ko seyɗaneeɓe tan jeyi ɗum. Eeyi. Won heure ɓe puntata. Comme noon mawɓe ɓe ngola ɓe mbiyan ma wota funtu futuro. Woni futuro no noddine, haa nde futuro naatata hoore futuro. Wona waɗde huunde tawa seyɗaane no naata heen. Ngacca. Eeyi. Mawɓe ɓe haa hannde ɓe mbiyan ma wota ɗaanu heede futuro, caggal takkusaan. Parce que ko nawata haqqille, ko raɓɓinta balɗe. Wona ko moƴƴi. Toujours tan ɗaanotooɗo on waktu ɗon a yiyat ko caɗeele o wonta. Goo ɓanndu ndu muusat, walla reedu ndu na muusa, walla hoore nde na muusa. Ɗiin waktuuji ɗi moƴƴaani. Waɗi ɓe nganndantuma hannde kadi ɓe mbiyan ma caggal nde juula, ɗumen en fajiri, hay gooto ɗaanotaako ɗoon. Ndax maleykaaji ɗi ɗoon ɗe piccinta wërsëg. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam waɗi waktuuji ɗi nganndantuma o tottiri ɗi, o wii ɗi moƴƴaani. Wota hay gooto ɗaanoto heen. Eeyi. Jooni noon, so a ari o Zuhratu, o mbo jaggi Sawru e Mizan. Woni hoodere wiyeteende Sawru e Mizan. O ne ko ɗiɗi jani. So a ari ɗo wiyeteeɗo Samsu, o ko hoodere wootere jaggi e journée he. Oɗo so a ari, ko ɗiɗi o jaggi. Te hoodere nde ɗo ko leernde, nde ɗo ko niɓɓinde. Ɗum taki naane koko kaalnanmaami ko artat. Waɗi waktu mo nganndantuma a ñaaganto neɗɗo o, waɗi waktu mo nganndantuma sa ñaagani ma mbo haydara arta. On Mustari noon na jaggi Dalu e Hoot. Jooni noon, nde hoodere ɓurnde nde niɓɓidde heen noon, woni nde hoodere ɗo, nde mbiyeteende Zuhal. Eeyi. Zuhal noon, so a ndaari, makko mo jaggi Jadwu oɗo e Dalwo, oɗo ko ɗo wonata, Mariih. Jooni noon, noon ɗe pecciri ni, ko ni ɗe pecciri. Haaju neɗɗo o, so a jaggi mbo, jaggata e ngu ñalngu, ko ngu ñalngu o ari e ma, ndax ko altine walla talaata. Ɗum ɗon ko liggey lamndi. Ɗum taki listixaar wona caaxaan. Ɗum ko mofte. Listixaar wona caaxaan. Neɗɗo aɗa waawi ndaarande waktu, neɗɗo e waktu walla waktuuji ɗiɗi. Mais listixaar moom, il faut ƴetta temps. Ɗum taki minen toujours tan, saɗa na waɗa listixaar ko liste ƴettata. Ɓeeɗo, so a ƴetti ɓe, ko ɓe mbawɗa darande e journée he. Waɗi ɓe nganndantu ma, aɗa wawi darande ɓe ñalawma, waɗi ɓe nganndantu ma ko jamma. Ndax koode ɗe noon ɓe cicciri. E nder ɗe koode ne, ha hannde image uji neɗɗo, bi maana couleur neɗɗo no heen santi. Waɗi ɓe nganndantu ma hannde ɓe pinat, ɓe kaɓɓa koode, o hoode, o hooton nde nganndantu ma ko ɓaleere. Te ɗum wërsëg ma yaadaani. Feggere en, jawo en, ɗum ɗon fof ko kontata e neɗɗo. Hannde waɗi ɓe nganndantu ma comci daneeji, so ɓe ɓornima ɗum kala haaju mo ɓe njehi ɓe janan bo. Waɗi ɓe nganndantu ma hannde hoodere maɓɓe yaadaani e comci ɓaleeji, ɓe comci boɗeeji, ɓe daneeji. Ɗum ɗon fof ma en ngar heen e émission goɗɗo, émission goɗɗo, jañuɗen, so Allah jaɓi. Mais ala kulli haali, ɗumen ɗo kam, ko ɗumen woni ko nganndantu ma ko ɗo mbawɗa rewde pour mbawa wallude neɗɗo e wallu ndarngal. Eyyi, caggal ɗum ɗon noon, eɗen mbawi okkirde huunde tan nde nganndantu ma neɗɗo o, so yiɗi hannde haaju mum dariima, aɗa waawi liggaade ɗum. Woni basmala, ko wiyetee ko basmala. Basmala, so a nani ɗum, woni bismillahi rahmani rahim. Comme hannde, o basmala ɗo. O basmala ɗo, kala haaju mbawɗo jande, aɗa waawi liggaade mo. Woni waɓe Allah ɓe, ɓe mbiya kala haaju na jani innde nde liggortee. Comme so a winndi Qahhaaru, Qahhaaru ko jagata ko 306. Ayi, koko mbiyanmaami ko artat jooni. Artat jooni. Qahhaaru woni innde Allah ɓurde nde foolde. 306, so a itti o 0 ɗo, 3 e 6 ko wonata, wona 9. 9. Haa nde artat, cumen jagde aduna o. Ko sirru 9 ɗo. Oɗo basmala ɗo, aɗa waawi waɗde mo 1111. 1111. Kala haaju, so aɗa waawi feccude mo e ñalngu he. 1111. 1111. Kala haaju mum mbawɗa mo liggaade, ma o jaɓ. Eyyi, haa hannde tan ina jani sirru latif, mais on ɗon, il faut ngaroyen e émission. Émission goɗɗo ngaroyen, inchallah, Allah jaɓi. Ma en kaal tamit, haa kaalen e waktuuji ɗi nganndantu ma neɗɗo walla ɗi waawi ñaagaade, hono innde mum, naso mum, tawi ko jeyngol, walla ko leydi, walla ko henndu, walla ko ndiyam. Ɗum ɗon fof ma en ngar heen so Allah jaɓi, inchallah. A yeeɓiyankooɓe Ayawo Pindi TV, enen njeeɓiɗi keɗoɗi nde ɗo yeewtere e oɗo sifa mo Ousmane Ba addani en. En mbanno ɗo gaajaate ndeen, njooɗen o haali haalaaji baaɗi ni, winndaaka, yiyaaka. Mbimi ɓurata moƴƴude ko waɗa ko mbinnduɗaa, hay so minen min njiyata, ene jogii yiyooɓe ɓe Allah humpiti binndi gummotoɗi ñaama no paynano. En njetti ɓe ngannduɗaa ko gollotooɓe ko faati e leɗɗe e gannde baaɗe ni, ganndal mbewu. Amadou Tidiane Diallo mo Melga, Mali, wuro Jinneeji, en njettii mo, en njaarniima mo. E woɓɓe ɓe ngannduɗaa ne njogii sifaaji baaɗi ni, eɗen ñaagooɓe nde ɓe ɓeydotoo wittude nde. Ceerno Ousmane Ba, hol konngol wasiya paanta e yeeɓiyankooɓe Ayawo Pindi TV, te kadi a wayri ɗo, min nganndaa ɗo jaango. Eyyi, koye haajuji he tan, aɗa anndi neɗɗo kam, ko jam tan humpata. Eyyi, koye haajuji tan ngonɗon, haajuji e yimɓe. Aɗa anndi neɗɗo kam, a waawaa jooɗaade Dakar mbiyaa haajuji yimɓe ɗi a yahat ɗi. Eyyi, haajuji ɗi wonaa nokku gooto mbaawɗaa ɗi ñaaganaade. Fof yalta e Eyyi, fof tan yalta, mbaawaa waɗde yimɓe. Kono ko neldata ko yimɓe ne, wonaa Dakar, par ce que conndi ndi a waawaa ɗi ɗo jande. Ɗeen geɗe fof, sarax waɗi nganndantu ma a waawaa ɗi ɗo waɗde. Donc, minen ɗo, mais parfois kadi minen tan noon ɗen bonta, aɗa yaha Mauritanie, aɗa yaha ɗum ɗon fof. Ko haajuji yimɓe ɗi tan. Eyyi. Ko yettere Allah mawnde, e ñaaganaade Pindi TV tamit, Allah juutna balɗe maɓɓe, par ce que oɗon liggoo liggey mo nganndantu ma, hannde mo kala tan ne yiɗnoo dardaade ɗum ɗon. On daraniima fulɓe, yo Allah wallu, Allah mawnina, Allah reena aussi. Eyyi, kala caɗeele ɗe nganndantu ma Allah nana jippina, yo Allah danndu en heen. Amin, amin, amin. Seydina Muhammad. Ɗum noon, in uridu illa islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu. Assalamu aleyna wa aleykum. Rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ma en ngartu e jeewte goɗɗe, so Allah Laamɗo jaɓi, yettude Dawda Moussa Dia e Alhaji Haruna Moussa Dia e ɓesngu maɓɓe kala. Yo Allah junnu balɗe moƴƴina battanɗe sabu men saabi haa ɗiɗo gannde mbatti yaltude. Miijo Pindi TV ko ɗum wonno, fina tawa men hanki, cifti men, tindi men, daawi men, e jimɗi men hanki, e gannde men fina tawa e ɗiɗo gannde kala haa bannde mbaawa naftaade. Caméra o ko Djiby Dieng, jogii montage o ko Ali Fall. Ko ɗo katten haa laawol ngol, so Allah Laamɗo jaɓi.